Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakra me men entidume en keligeno Umar Marko. Neno hala mabuga o hali ele babarangore. Neno hali kulle kewde ko nafete ko tawete ananafa arslame kukidino. Neno hoko hormu wa nilam kusisi wa nilam kone adlu. Al adlu asasul mulk. Lam sipas ma mudu yo jadiran sariya. Neno apa yata de hono yimbe tumane famara holi te majjum anketi ji mum fu wade neno goga mudu yartide neno so justice wadi jombe ne holla mo pen mum jongoga totta mo goga mum neno ado sujina berde bidda ada e chagal majjum sagrabe teddube modi baabe teddube tumabe neno sefu jume en teddudo gorgo jidi do jiruuda hakille biete do chekh jibril mumini bakan neno andira do moddu gi sanne watte moddere neno wi o hokki modi baabe udinaaji noge neno paabi toro eden jetta mo sanne sanne neno kala do batu modi baabe woni fu o yete so tawi o mo e do wuro neno kala do wawni mo o wada o hokka encouragement bi eden jetta mo sanne eden biya mo al barka alla acci dimmo e baw alla acci darje makko e dawla makko e sirri makko kala wakati fu mobo men tedduno biete do mumini malle yottike do joni yalla ne be bismillah makko bismillah makko wodi le modi baabe tedduno cubaabe gombe do be joni en gara hokkude jawro bukka nanno kambo do dembo bismillah ma jawro assalamu alaikum sadiyan badira ko non barkino modi babbe hebbe o hakkille so noddi jamaa sabi dey niwri bi tajjogi laam mayri mobo mayri deydi do tangoni deydi so be mboni ta deydi boni leydu di do doni woni hande do di boni hoto di boni di boni bangal modi babbe boni di bangal laam sabi ni kedo dirta sey kedo dirta ne mo ko leydi ndiwo bangal diine mo immori e bangal laamu so moodi baabe laamu jottaaji kaato gonga gorgo barta leydi ako hokko hakkille baali sabi golle mo ɓe ngatta o e laamu wi jaajisi haɓat jaajisi galbal nattana jaajisa naata galbal na jaajisa no tawe damal galle mo gorgo dow duuɓi capanɗe jeenayi dow duuɓi capanɗe jeɗɗi wari hen ngendiri ay comme saari ngendi nangani barani ay gadi tawtanan lam ko do ha osi woni Allah dalde sarima am hokko hakki ko faa kiti baba be anda habu be ngoni mungo leydi ni be andi bon ene ne so de ndodi leydi bon tabbe qura ene leydi lami be tanira men tan bit men nari so de woni ko be ndarti ene jidi be notte e notte de kaatere ma sakiraɓe tedduɓe bandiraɓe meɗen rewɓe garɓe hajjade garɓe hawrude e bato eɗen jettaɓe eɗen mbiya bisimilla mabɓe en jeggitaliɓe du so allah jaaɓi du eɗen gara hokkudeɓe haala nonnon saabi ɗo worɓe darnata diina fo anda worɓe sona duñƴe caggal eɗen jettaɓe sanne e muñalɗe mabɓe e sawrare mabɓe nanno hakkille men won e mabɓe sanne ɓe gara hokkede to haala so allah jaaɓi wargo waɗango ñonogo yimɓe men capantati eɗeɗo suwaɓe toɓe ɓenne so o jiɗi ɗum waɗi fo mo rafi hoolade pulaku e rafi pamral e rafi yaware e wawɗi hiisade pulaku fulɓe an mbarodira sorɗasi an mbaro en don soɓe an mbara en ɗumne ene koye men joni immade nangodiren jeeye kalduye e laamu o mais wona hono e gaɗi pelle pelle e hon fo e bardi muɗum e fo kawriten nangodire juuɗe jeeye kalduye e laamu o vraiment trop c' est trop o watta ko yoni selde ñonka hen tampi mine rewɓe min tampi mine sukaɓe min tampi donc salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu assalamu aleykum
woni baabe teddube ciwaabe haafisa alime ana anda ka alhamdulillahi goto men fuu ana waawi jangude suratu yasin nenno jangel la yasin homo fuu janga cilol goto jonno so en mbaawi wadde cilol limlimto wongol ɗoni yasin yasin laabi jeeɗiɗ fayotto zalim takdirul asise na aɗo hay donc a wiyama jangga yasin simple o mo annduɗen aada o tan homo fuu janga cilol so en tiɗike juule do annabajo tedduɗo cuɓaano o laabi sappo e ɗiɗi nden ka en gara hokkude mowoni baaɓe men en tedduɓe immade cheikh sala boura sibe ngal atara gaɗana en duwaw e modi baaɓe men en timo e e siripaɓe meɗen ɓe gaɗana en duwaw nenno kamɓe ɓe jabana duwaw sanne nenno puɗɗe ala barakatillah a mbaɗeni mbaɗo jama accata hakke fa joni 2 minutes eɗen dokka hammadou almami dibbo assalamu aleykum sakiraɓe bo hanndi koffe hannde ni ana gassi sanne sanne karaɗe magguel ɗen fuu notoɗen ne so mawɓe men notti en tiriɗen notoɗen ne kala kulluɗo notti fuu notoɗen ne kawka suudu baaba ɗum tekkintay pecce men ɗe wona ko nafata en homo foɗa ka fettemu fof foɗa ka fendere mum sofof noddaka fof mimi teddinaka mi noddaka mi warta ɗum ko faaɓi ɗumɗe e pulaa fof so en jii heɓɓen ko fof bari refi kawra so e kawri tawi goto wawata fe goto sustaki so yi ndema fuɗi hafke susie fuu refi kawral meɗen ko katen koɗu tawe ɗum golleten ko katen ko tawe ɗum gatten wona fana en kaari en tirite e mitto fu hinde ko haaji muɗe en jegguiti ɗum nafata en woni men hanni fuu en jii yottata ko kaale ka ko ndaade mon tan tinnita so mawɓe meɗen notti en suka hen mawɗo hen debbo hen gorɓe hen gare dokkodiren hakkillaji noɗɗe kewal meɗen ɗon kulol meɗen pecce meɗen ɗo woni cuusande woɓe cuusata en donc ɗum ko jiɗi ɓeyde hen so gara soto on hannde mi yettiki hen e ɓeyɗen mowni baaɓe meɗen waɗɗo ɗe fuu donc mi wiya hammadou almami dippo donc ɓe werti sanne sanne gaɗama ko gaɗɗen ko gassi sanne si en noddi nodde siŋaji fuu ɗum gara tawde e meɗen ɗum kawte madi leydi kinde goɗɗa ko goto massibu tan wayi so torri en so tampini en so saki ani leydi fuu donc galle maɗa fewi goto ɗum ta galle ma sowona an fewi goto waɗa ɗeɗo goɗɗi waɗa ko moƴƴa leydi ɓeɗi ene mali en ene moƴƴi leydi so leydi ɓeɗi moƴƴa ɗum paɗi icca hakkille ɓe fewi hono mine woɗɗe leyɗe goɗɗa gara paabo e gaɗa fuu bonno tan donc ene ɓiɓe mali en ɗo bamarante he si fuu gonɗo ne madi enen nangodirta so moƴƴine leydi meɗen donc ɗum ko jimi ɓeɗande on mi wettike sanne yo allah faaɓo yo allah holmi allah ko kawrade en nangodiran beta ɗe pine fuu sakiraɓe tedduɓe nenno puɗɗe ala barakatilla bisimillahi rahmani rahim nenno tawaɗo ɗo mo wawa yasin waɗa solatu ala nabi juulay dow annabajo na istigfara astahfirullah alazim allahuma salli ala seydina mouhammadin wa ala ali seydina mouhammadin wa sallim wanɓe kamɓe astahfirullah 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 alazim ɗiga tugo fo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sakiraɓe en garan waɗde du'a o wasdi ɓi hunde fo wala ko haala ko mirfinta ma ngal koddirole sona du'a o en noon tellise ele ɓerɗe men annoɓe garon waɗde du'a en dolnotoɓe hoore men e leydi men ndi e dendengal mayɗe ele leydi men ndi fuu sollasi en mum e sirli e mum fuu yo lamɗo yummo e yafoɓe caggal ɗum ko mbiyeten wona hono en gaɗi o batu en catiki wona ɗum noon nde eɗen ñaa
ki sikrat men kala baw do wallo dire do sikrat men en futino den nango dire ballo dire no bawete kuccitirde torro godo do sibi wala fu ko hunde hulata sama jokkel ko jokka fulat men so jokka katan do mon do haa me hunde fu ko hulata adna yo jokkel ko dum tiide adna fu so do jokka non lat den den tewtiri sikrat men be fuf kala baw do andu dana waawi tawde den ballo dire yewel no bawdo torro waato buccitaade den no dawride e jokkodiren den no dum woni ko nyaaji den bangal sakraa men wana bato o waɗa ma timmita e bitti wana dum ni tiwtiri e woni den no miɗen jiɗi jokkodiren saabe allah ballodiren no o torro buccita min jooti sakraa men fuu min jetti ɗum min barkiniki ɗum nota no doppuru ɗo sakraa men nooti hen faa mbawen gollitinde kucciten torro goɗɗo e ley leydi men eɗen ñaago allah subahanahu wa taala tawɗo allah wallu e golle en jetti haaloɓe men kabaruji ɓe fuf e téléñaaji goɗɗo e sécurité en domoɓe en wonɓe ɗo ɓe ɗu en jettiɓe en jowtiɓe eɗen andi du laamu leydi ndi eɗen andi funo wurde eɗen andi moƴƴuɓe ana heewi hen ɓe yo allah wallu en moƴƴuɓe jaalo yalla leydi ndi ana moƴƴita assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e dow duge moɗo e yala mu e moɗo moɗi baɓe tedduɓe cuɓaɓe ndenɗon en ɓami e dowa o moɗi baɓe meɗen tato sehujo meɗen tedduɗo mbiyeteɗo cheikh boura cheikh boura nga siibe mo ata cheikh sala boura siibe ata nanno sehujo meɗen tedduɗo omo ɗo o waran waɗande en duwa o kañu e mobbo mo e meɗen cheikh timou kañu e cheikh moulaye haydara kañu e cheikh ali toumouta nanno dow teddengal almami e wonɓe ɗo ɓe fuu nanno almami cheikh ali keba هاتف نبيهنا ولا آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما
أبدا إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين وهذا من فرق الزكاة المسكون والسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله رب العالمين عندك الشيخ مولاي حيدرا سري باجو ميدا ودن انتواو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واعطنا عذاب النار ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أوليك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وبقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم سكرام تيتوب ام بيدا يم بيدن ايدو بيدن ان دواو شيخ جبريل مؤمني باكان سيكو جمدن تيتوب اندو ندوكم كانكو سيري باج من تيتوب الدكتور شيخ بوغاري باندي نانو هوكو غاد دواو كان دواو الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد اللهم اغفر لنا ما قدم وما اخر وما اسرع وما اعلن وما انت اعلم منا ربنا اتنا من لدنك رحمه وانعم فيك اللهم اغفر لوالدينا اللهم احسن عقوبتنا من كل دائما من امر المسلمين اللهم صل على محمد امين بدل ما تقول الله يتامى من شر ما خلق اللهم دمر اعداء الدين اللهم دمر اعداء الدين انت الدين فقولي على الامر امين لا غير ولا يبدلنهم من بعد خوفهم امنا الذي اقامهم من جوع وامنا الذي يمنعهم ولا يبدل من خوفهم امنا امين ربنا بالزمان مسرور وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين جماعة فور انت ولا عني مبا مفاتيح بوت جماعة هي جابنا بدعاء انا يمد الله عني بدعاء مو جابته جماعة وصل منا يفوم بالفاتيح يفوم دوما يفوم به الله جاب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جماعة هون جبتها بقنا اتياب الله منا وفراج وعليك صلى الله وسلم عليكم والمؤمنون فنعم بحر العازم اجعل نسيجه من دعا Oh,